Babu 6, dambugal jeegaɓal ka Mulakhasul Fiqh, e fi mahzuratil ihram, no yewta en non joni fi piiji renteteɗi ɗin e nder horminagol ngol. Mahzuratil ihram, renteteɗi horminiɗo on, ma ɗum horminotoɗo on, hiyal muharramat, ko ɗum woni piiji harmuɗi. Allati, ɗin piiji harmuɗi, ɗi anndanɗa hoore ma, yajibu, no waɗi, alal muharrim, e dow hormini ɗon, tajannubuha, woɗɗitagol ɗi totalement, bi sababi l ihram, sabu ko ɗi harmi kon. Wa hadhihi al mahzurat, ɗi ɗo non reneteɗi mum, tis'atun, ko ɗi ashya'un, ko ɗi piiji jeenayi. Ila ka hormini ɗen ɗon, yalla nena en woɗɗitagol ɗi, har hajju men ngun tuusaki. Allahumma amin. Al mahzurul awwal, ko renete aranun ɗum, halqu sha'r, fembugol leeɓi ɗin. Leeɓi hoore, leeɓi suuɗiɗi, leeɓi leynoki. Ɗum ko ko renete mum. Fa yahrumu, no harmi tamaman alal muharrim, e dow hormini ɗon, izalati, ittugol leeɓi ɗin, min jami'i badani, dendanagal ɓandu makko ndu. Adi o horminade, ko harmi ittugol e makko, ko leeɓi waare makko nden. Amma so horminike, ko hay leeɓi hoore nden, ko hay leeɓi ka kullu, haray foppo no harmi nde o ittata, bila udurin, ko alda e nganto. So tawi nganto addi ko waɗata ɗum, masalan, won waɗugol accident ma heɓugol ñaw, tawi docteur ɓe ɓen ko be ɗum ɗo fembe, si traitement wawi waɗede, haray ɗon ko nganto, haray e laala. Bi halqin, sabu fembagol, aw natfin, ma ɗum ɓorgol leeɓi lownoki, aw qal'in, ma ɗum ɓorgol leeɓi suuɗiɗi, li qawli ta'ala, sabu daalo Allah, "Wala tahliqu ru'usakum." Wotan fembu koye mon ɗen de, ɗi piiji ɗa kadi naati ɗon. Hatta bilghal hadiyu mahilla. Ha neldaari ndin hewta e place mum. Fa nassa ta'ala, nassu Allah tedduɗo towɗon ala halqi ra'si, e wi'ugol fembugol hoore nden. Wa mithluhu, misal muɗum ngal kadi ko ɗon naati sha'rul badani, leeɓi ɓandu ndun fof, wa faqan, no hawrondiri. Li annahu, sabu no leeɓi ɓandu ndun fi ma'nahu, hindi e ma'ana hoore nden kadi. Wa li husuli tarafa, e sabu hewtugol kadi cali ɗin, e seraaji ɗin, calɗi seraaji ɗin, bi izalatihi, e fi ittugol kañum ɗin leeɓi. Fa in halaqa, fa inna halaqa sha'r, ande no fembugol hoore nden, yu addano ɗum ɗon nodday bi rafahiya, bi rafahiya, ko ɗum woni e ko wiyete ko rafahiya. Waya ko woni ɗum, waya ɗum tanafil ihram, ittay hurminagol ngol, ittay ko on tigi harmini kon. Li anna al muharram, sabu no hormini ɗon, yakunu, o wonay ash'ata, sankitiiɗo sukundu, akhbara, dugginɗo sukundu, o wona aaden yurmuɗo, o wona tawata aaden yurmuɗo, ko ɗum woni ko raɓɓiɗi kon. Fa in kharaja, so tawi woni o yalti, bi aynihi, fa in kharaja, so tawi woni o yaltini bi aynihi, sabu tigi tigi makko on, sha'arul leeɓol, azalahu, o ittingol. Fa in kharaja, si yaltani bi aynihi, hoore mum, mi maana si ɓoranike hoore mum, sha'arul leeɓol, azalahu, o ittingol, wala fidyata alayhi, aray ɗon sottagol fawaaki mo. Li anna sha'ara, li annahu, sabu ɗum ɗon sha'arun ko leeɓol, fi ghayri muhillihi, anndanɗa hoore ma wongol wona e place muɗum. Wa li annahu, e sabu no kanko, azala, o ittingol mu'diyan, taw har ko ngol lorrayngol. Yiltito ɗen. Ɓe inni, fa in kharaja, si yalti, bi aynihi, ka yitere makko, sha'ru leeɓol. Si leeɓol yalti ka yitere, bi maana o lojike leeɓol. Azalahu, o ittingol leeɓol. Ɗon haray wala fidyata alayhi de. Haray ɗon o sottitotako. Li annahu, sabu ɗum ɗon, sha'run ko leeɓol, fi ghayri muhillihi, wongol taw na e place mum. Ça fait no leeɓol fuɗata e nder yitere. Leeɓol ala e nder yitere. Ko mi yirgata kon yitere nden ittangol leeɓol ɗon yana. Wa li annahu, e sabu kadi ittugol ngol leeɓol ɗon, azala mu'diyan, haray ko ittugol hunde lorraynde lan, haray ɗum ɗon ella ala e mum. Al mahzuru thani, renete ɗum ɗimmum ɗum, taqlimul azfari, ko mekkugol ɗi peɗali, aw qassaha, ma raɓɓinɗingol ɗi. Min yadin aw rijlin, foti ka juuɗe, foti ka koyɗe, bila uzurin, ko alda e nganto. Si ko nganto sabu barmugol ma feggagol, feɗandu safo, ndu saññino, tawa wata golludude e ndu'u, haray ɗon ittugol ndu ngol, ɗon ko nganto, ella ala ɗon haray. Fa inin kasara, si tawi non taƴi, heli, sekike, Zufruhu, feɗaandu makko ndun, fa azalaha, o itti ndu, aw zala, ma ndu iwdi, ma a jildin, wondude e guringel, haray ɗon kadi toujours, fala fidiyata alay, sottitagol fawaaki mo. Li anna, sabu feɗaandu ndun, zala, ndu iwru, bittabi'iyya, e ko ndu muulida kon e muɗum, li ghayrihi, e tana mayru. Bi maana ndu iwdu e jokkugol goɗɗum ngo ko tawata wona kayru. Wattabi'u, e jokkondirgol ngol, la yufridu bi hukmin, ɗum ɗon wajjinɗintaake ka ñaawoore. Bi khilafi, luutondiri, ma ida halaka sha'rahu, so fembi hoore makko nden, li qummalin, fi tenɗi, aw sada'in, ma ɗum muusu hoore ko nangi mo. Haray ɗon kadi ella ala, ɗon haray o sottoray. Ko ɗon ko nganto waɗi haa o waɗi, kono haray toujours ɗon o sottoto. Li qawlihi ta'ala, sabu daalol Allah, faman kana, kala laatiɗo minkum moɗon maridan, ko nawnuɗo, aw bihi, ma no e makko adan ella, min ra'si, ka hoore makko, fa fidiyatun, haray ko yo sottor, min siyamin, immorde korka, aw sadaqatin, ma ɗum sadaka, aw nusukin, ma kirse, haray o waɗay gootel e ɗiɗo tati. Wali hadis Kaabe, sabu hadis Kaabu bun Ujra, qala, Nelaaɗo maaki, kana bi, qala, o wi, kana bi, laatino e an, ada min ra'si, bi maana ella wonɗo ka hoore an, fa hamaltu ila rasulillah, mi yehi ka Nelaaɗo Allah on, wal qummalu, tawi tenɗi ɗin, wallahi, yatanatharu, hiɗi wiña wiñanno saakito, ala wajhi, haa ka yeeso an, hiɗi saakiti, hiɗi aaga e ɓanndu an ɗum e yeeso ngon fop. Fa qala, Nelaaɗo maaki, ma kunta, kon ɗum waɗi mi woni aral juuda, miɗo yi'a nde ɓittiindi ɗo, ndi ɓittiindi ɗo, o sonja ɗo, yablahu bika, hewti e ma, ma ara haa ka mi yi'i ɗo. Tajidu shatun, est-ce que a waawa heɓude dammi? Qultu, min la, mi mara dammi. Fa nazalat, on sumati jippi o ɗo aya, awa fa fidiyatun, yo sottor, awa min siyamin, immorde korka, aw sadaqatin, ma ittugol sadaka ko heɓi o, aw nusukin, ma ɗum hirsugol dammi. On say non o aya ɗo jippi, solution heɓi, o fembi, hande kadi no gasa o ƴetti horugol ngol, ɓa en yi o inni hari dammil ala. Wala Nelaaɗo maaki, huwa sawmu thalathati ayyamin, ɗum ko horugol balɗe tati, aw it'amu sittata masakin, ma ñemmingol miskinaaɓe njeego, aw dhabihi shatin, ma hirsugol dammi. Sottorgol ngol ka korka, korka kan ko balɗe tati, ñammingol ngol ko sadaka, sadaka on ko ñammingol miskinaaɓe njeego, ma hirsa dammi. Muttafaqun alayh. Wa dhalika, ɗum ɗo non, li anna al adha, ko sabu non lorra on, hasala, o heɓor, min ghayri sha'r, wona tana ka leeɓi, bi maana wona leeɓi ɗin provoki yo ella on heɓo. Kaka, ella on kaka ɓanndu iwri, ko ɗum waɗi. Wa huwal qummal, ko ɗum woni tenɗi ɗin. Wa yubahu, no dagani non, lil muharrami, horminaniiɗo on, ghaslu sha'ri, lootugol sukunu makko ndun, bi sidrin, sabunde, wona wi ko non tatay ɗum, lootorgol sabunde ella ala. Fa fi sahihayn, no ari ka Bukhari e ka Muslim, anhu, ko ƴetta Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Annahu, no kamɓe, ghasala ra'sahu, ɓe lootuno hoore maɓɓe ne, wa huwa muharrimun, tawi ko ɓe horminiiɓe. Thumma harraka ra'sahu, refti ɓe wayliti sala maɓɓe on, ɓe yiiliri sala maɓɓe on, bi yadayhi, sookeeje maɓɓe ɗen, fa aqbala bihima, ɓe fewtintini ɗe, wa adbara, ɓe wekkintini. A legoy ko ɗum woni, ɓe yirgi moƴƴa legoy. Qala Shaykhu Taqiyuddin rahimahullah, oɗo shaykhujo kulol Allajo ka diina, o maaki, lahu, no woodani kanko hajjiyankeejo on kadi, an yaghtasila, nde o loototo, minal janaba, immorde janaba, si heɓi mo, bi maana anndi goɗɗo no waawa hoyɗitaade, ta ɗon o loototo janaba, bil ittifaq, sabu fottaneede, yani ida ihtalama, si o hoyɗitike, wa wata kanko muharramun, himo hormini, wa kada, ko non li ghayril janaba, lootanagol hara wona janaba kadi, immorde e tuundi hedditiindi. Al mahzuru salis, renteteɗum tataɓum ɗum, taghtiyatu ra'si dhakari, ko dhakari, ko suddugol hoore nden wonande gorko on. Gorko on o naawi waɗu kufune, naawi waɗu metel, naawi waɗu tiggaare fus. Li nahayi sallallahu alaihi wasallam, sabu haɗore Nelaaɗo, an lubusil amama, fi ɓornagol metelol, wal baranis, e tiggaare. Qala al allama Ibnul Qayyim rahimahullahu, kullu muttasilu, kala ko jogondiri ma laamisun e ɓornateeri, yuraadu, ko tata hino faandora, li satiri ra'si, suddugol hoore nden, kal amama, no meterol, wal qubu'a, e ko wiyete kon qubu'a, wat taqiya, e ko wiyete kon taqiya. Ɗum ɗo fof ko façon ko watte ka hoore. Wa ghayriha, e ko hina ɗum, ɗiɗo fof mamnu'un, ko haɗa ɗum bil ittifaqi, no fottana. Wa sawa, no fota, kana laatike al ghatta'u, ko suddira ko mu'tadan, ko ko wowi, ka amamatin, wono metelol, Am la, ka hina, ka qirtasin, wano qirtas, wa tinin, e loope, wa hana'in, e ko wiyete hana'i, aw asaba, ma ko wiyete kon asaba. Kala ko tata sudda e hoore nden, haray hana. Wala wono waɗani mo kadi an yastajilla, nde o ɗowdinorta bi khaymatin, tilli sun, aw shajaratin, ma leggal, aw baytin, ma suudu, si nange wuli. Imo wawi sorde e kala ley ɗowdi o ɗuwo. Li anna nabiyya, sabu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, duribat lahu, waɗanana mo khaymatun, calihum. Fa nazala biha, o cippi, o weeri e makko, o tawi kanko muhrimun, ko horminiɗo. Wa kada, ko wano ni kadi yajuzu, no dagano lil muharrim, horminiɗo on, al istidlal, ɗowdinorgol, bi shamsiya, nange nge. Indal haja, tuma nde haaju on noddimo ɗuwagol si nange wuli moƴƴa. Wa yajuzu lahu, no daganimo, rukubu sayara, waɗɗagol oto, al masqufa, as sayaratul masqufa. Mi anda ko woni masqufa on. Ala kulli halin, ko façon otoje, no wona ko karje ɗe. No daganomo waɗɗagol ɗe ɗo otoje juutuɗe, karje. Wa yajuzu lahu, no daganimo kadi an yahmala, nde o rondoto ala rasi ka hoore makko, mata an miram, o wawi rondade saku makko on, la yuqsidu bihi taghtiya, tawata o fandoɗa ɗum ɗo fi suddugol hoore makko nde, wona hadafu fi hoore makko nde suddu o waɗiri, ko fi o rondo dongal ngal. Qala Shaykhul Islam, oɗo Shaykhujo Islam, o maaki Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya rahimahullahu. Ah, mi diwi. Ka ɓe inni en ɗa rukubu waɗɗagol as-sayyaratul mas'ufa, mi mana ko otoje marɗe ɗen kippodi dow. Andi non oto fof no mari kippodi dow ka. Otoje marɗe ɗen kippodi dow, andi sa sori ley ton haray ko ɗum woni a suuɗike nangen alama hewtude ndiyam, a sutaki kadi yasikin. Haray mana sa watti yiili, haray wasi ko a suuɗi hoore ma nde. As-sayyaratul mas'ufa, ko ɗe ɗo otoje marɗe kippodi dow, marɗe plafond dow, sudda dow. Al-mahzuru rabi'u, rentande nayaɓere rentetende mum, lubusu dhakari, ko ɓornagol gorkon, al-mukhit, conci ño'aɗi, ala badani, ka ɓandu makko, aw ba'dihi, ma yoga e ɓandu makko ndu, min qamisin, immorde doloke, aw amamati, ma metelol, aw sarawil, ma ɗum tuuba. Wa ma amila, e kala ko golla, ala qadri al-adwi, e dow embere tere ɗen. Wano wattagol kiloti hun nder, e ko nandata tawi ɗum, ɗum ɗon fap. Kal khuffayn, wano khuffuuje ɗen, wal qavasin, e ko wiyete kon qavasin, ɗum woni, botje, wal jawaribi, e soksi, ɗum ɗo fop. Lima fi sahih, sabu ko ari kon ka Bukhari, annahu Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam su'ila, o landama, ma yalbisul muharrim, ko no horminiɗo ɓornoto. Qala, Nelaɗo maaki do, la yalbisu, o ɓornotako al qamisa doloke, wala al amama, wala al baranis, wona burmus, wala sarawil, wala thawban, wona concol wo concol massahu, e memungol, massahu ngol memi ɗum, e warsun, ko wiyete kon wars, ɗum ko inde parfum, wala za'faranu, wona parfum, wala al khuffayn, wona khuffuji ɗin, ɗum fop o ɓornotako. Qala Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah rahimahullah, Annabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabajo Allah naha, o haɗi al muharrimu, horminiɗo on, an yalbisal qamisa, nde o ɓornoto doloke, wal baranis, e burmus, wal sarawil, e tuba, wal khuf, e khuf, wal amama, e metelo. Wa nahahum, o haɗiɓe an yaghuttu, nde ɓe suddata kadi ra'sal, an yaghuttu, nde ɓe suddata ra'sal muharram, hoore horminiɗo on kadi ba'dal mawti, ɓawo maayi. Ko wano noon kadi si goɗɗo maayi e nder hajju ngu, tawi hari o gaynali hajju ngun, tawi o dagintinaki, sen waɗi mo kasange on, toujours kadi hoore nden suddetake. Nda son faami. Fure on hoore nden suddetake, ko noon nde accirte. Nde ko noon o wattinirte. Wa amara, ɓe yamiri kadi man a harrama on horminiɗo, fi jubbatin an yanzi'aha anhu, fi jubbatin fi, jibahum, kun o waɗi, o ñoyi, o waɗi e makko, an yanzi'aha anhu, nde o ɓortoto kun ɗon kadi o itta. Fama kana, kala ko laati min hadal jins, immorde ɗiɗo noneji, fo waɗa ɗum ɗon fof dhari'atun, ko rentini ɗum e muɗum, ko pottete ɗum. Fi ma'ana ma naha anhu nabiyyu, haray ɗum ɗo woni ko jeya e nder konko Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗi. Fama kana, kala ko laate fi ma'anal qamis, e nder alhaali doloke, ko waytiri wa ñaa doloke, fawa, haray ɗum ɗon mislu no wayi wano doloke, haray ɓornetaake. Wa laysa lahu, Haray laatanaake mo kanko neɗɗo hormini ɗon an yalbisal qamisa, nde o ɓornoto doloke, bi kummin, marɗo juuɗe doloke, wala bi gayri kummin, wona mo mara juuɗe doloke fus, woni o ɓornotaako fi wiigol ɗum ɗo ko débardeur ma ko titkohum, ɓornotaako. Wa sawa no fata ter kadi, adakhala yadayhi, ene juuɗe makko ɗen hino naati e mum, aw lam yadkhulha, ka juuɗe ɗen naata nder ton. Wa sawa no fata ter kana ɗum laatike concongol saliman ko hisungol, aw makhruqan ka ko seekingol, ɓornotaake. Wa kadhalika kon non kadi la yalbisul jubba, o ɓornotaako kadi jiiba, walal aba'a, wona ko wiyete kon aba'a, alladhi ɗum yudkhilu fihi yadayhi, ko wawata naadude juuɗe makko ɗen e mum, ɗum ɗon fof ɓornotaake. Ila an qala, haa ka o wi ɗon, wa hadha ma'ana qawlul fuqaha, a ko ɗum ɗo woni ma'ana konngol faamoɓe diina ɓen, ka Nelaaɗo maaki ɗon, la yalbisul makhita, o ɓornotaako ko ño'a, wo ɗiɗo piiji fop no naati. Wal makhitu, meselal, ma kana ko konko laati, ko ño'a, ko konko laati minal libasi immorde ɓornateri, ala qadril adwi, hara ko wonɗum e nder mesir tere on tigi ɗen. Wala yalbis, o ɓornota ko ma kana konko laati kadi fi ma'ana sarawil, kala ko waytata wa tuuba. Kat tabani, wona wi, wona ko wiyete kon taban, en wiyay ɗum fooyolde, silippu, wona ha wiye ko nantata e ɗum. No fof o ɓornotako. Wa idha lam yajidil muharram, so tawi woni hormini ɗon heɓali na'alayni pettuji ɗiɗi, labisa khuffayni, haray mo wawi wattade khuffuji ɗiɗi. Kono haray noon khuffuji ɗen ko taƴugol ɗe, ɗe raɓɓiɗe haa ɗe wona ka ley kolɓule, haa ɗe wonta mukkal. Aw lam yajid ma, so heɓal kadi izaran wudere ko haddo, labasa sarawil, mo wawi kadi ɓornade tuuba ɓawa awra on wonirtani. Ila an yajidahu, ko haa noon o heɓa pettu, o itta khuffuji ɗen. Ma ka heɓa wudere, o itta tuuba ma. Fa idha wajada izaran, so heɓi wudere, naza sarawila, ko yo yuppu tuuba. Wa labasal izar, o haddo wudere nde. Li anna nabiyya, sabu annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam, rakhasa, ɓe newinanno, fi arafatin, ka arafaji, fi lubsi sarawil, ɓornagol tuubeli, liman lam yajid, kala tawɗo heɓali izaran wudere ko haddo. Wa amal mar'atu, amma sonnajo kanko, fa talbisu, o ɓornoto, min athiyabi, immorde e conci makko, ma sha'at, kala ɗi o faala, halal ihram, e hoore horminagol. Kanko simo faala ko complet vaccin makko ñoha ɗon o ƴettata. Simo faala ko jilbabu makko, ko woni tun ko yo ɓandu makko ndun ndu suuɗo. Ko yo ɓandu makko ndun ndu suuɗo. Hara worɓe janaɓe ɓe nji'aali. Li hajatiha, sabu non kanko ko innira o ɓornoto ko ni wo, ko sabu ha ton jingol makko ngo ila satri faade suuɗagol. Hara worɓe ɓe nji'aali mo. Illa anna sona tun kanko kadi la tarbasul barqa. O ɓornotako ko wiyete ko barqa. Koni barqa, wa huwa ɗum libasun ko concol, tukhatti bihil mar'atu, suddayngal sonnajo on, wajiha yeeso makko ngon. Fihi, hino e nder maggol, naqbani budde ɗiɗi, alal aynayni ka hoore gite ɗiɗi. Kan kadi o ɓornotako ɗum. E ɗum ko niqabu on. Ko waɗete kon ka yeeso tawa sudda yeeso ngon, kan kadi o waɗata ɗum ɗon. Tawata, sudday, barqa wona niqabu de, on acca yake. Barqa ko concol wiyetengol barqa, tawngol sudday sonnajo on, o fof makko sudda ha yeeso makko ngo. Tawata gite ɗen ɗiɗi no tufana budde, ngol concol ɗon o ɓornotako ngol. Fala talbisul muharrimatu. Sonnajo hormini ɗon ɓornotako ɗum, wattu khatti o sudda wajaha yeeso makko ngon bi ghayrihi. Tawata wona tana ɗum ɗon minal khimar immorde tiggare wal jilbab e jilbab. O suddata ɗum ɗon. Ko noon Salihu Fawzani kanko waddiri ka deftere makko ɗo. Wala talbasal qafazain, kono noon kadi o wattotako, o ɓornotako ko wiyete kon qafazain. Ala kaffayha, bi mana ganji ɗin. Wala talbasa, o ɓornotako al qafazain ganji ɗin, ala kaffayha ka newe makko. Li qawli alayhi salatu wassalam, "La tantaqibul mar'a wala talbisul qaffazain." Sonnajo kadi ɓornatako tufana gite ɗin ɗiɗi, ko wano noon kadi o ɓornotako ganji ɗin ɗiɗi. Rawahul Bukhari wa ghayruhu. Qala al Imam Ahmad ibn al Qayyim rahimahullah, nahayahu, Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗi ɗum, an tantaqibal mar'atu, nde sonnajo on tufata budde fi gite mum ɗen, wa talbisa, o ɓorno al qafazaini, ko ɗum woni ganji. Dalil ɗum ko dalil ala anna waja on nde yeeso makko ngon ka badani rajuli, hingo wayi wa ɓandu worɓe ɓen, la ka ra'asihi, ngo wa'a wa hoore gorko on. Fa yahrum, haray hino harmi alayha e hoore makkan ko sonnaajo on, fiha e fii yeeso ngon, ma wada'a kala ko o waɗi, wa fasala o senndindiri ala qadril wajhi e dow embere yeeso ngon, kan niqaabi wano niqaabu, wal barqa e ko wiyetee kon barqa. La ala adami satrihi, wonaa e dow waaseede suuɗugol yeeso ngol, suuɗirgol ngol bil manqa, ko wiyetee kon manqa, wal jilbaabi e jilbaabu, wa nahwihima, e ko nannditata e ɗiɗo. Wa hada asahhul qawlayn, ko ɗo ɓuri sellude e konnguɗi ɗin ɗiɗi. Wal qafazan, amma ganji ɗin ɗiɗi, shay'un ɗum ko huunde yu'mal gollirteende lil yadayni juuɗe ɗen ɗiɗi, yudkhilani juuɗe ɗen ɗiɗi hino naade fi e nder mayre, yasturuhuma fii yo ɗin ɗon ɗiɗi suuɗu juuɗe ɗen minal baradi immorde e ɓuuɓol ngol e jaangol ngol. Wa tughatti wajha o suudda yeeso makko ngon, anir rijal gaa e worɓe ɓen wujuban, ɗum ko waɗɗi ɗum bi ghayril barqa. Hara non wonaa barqa on o suddiri yeeso makko ngon fees. Li qawli Aisha, sabu maako neene Aisha radiyallahu anha, kana laatike rukban, seteeɓe waɗɗiiɓe ɓe, yamurruna bina, ɓe feƴƴirayno men, wa nahnu muharrimatun, tawi ko men horminiiɓe. Ma Rasulillahi, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Fa idha hadawna, so tawi woni men feppondiri, sadalat ihdana jilbabaha. E sadalat cippina, sudda ihdana gooto kala e amen jalbabaha, jilbabu makko on, ala wajhiha ka yeeso makko. Fa idha jawazna, so tawi woni men feƴƴi, men yawti ɓen ɗon worɓe, kashafnahu, hande kadi men ñorta yeeso ngon. Ɗum holli ka hajju, yeeso ngon suddaama, wonino ɗon worɓe ɓe duwaaka yiide yeeso ngon, si wonaa yeeso ngon ko ñorteteengo. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa ghayrihima. Wala yadurru lorrata massul masdul, memugol, massul, memugol al masdul, ko wiyetee masdulu kon, basharata wajhiha, e mawlirgol ɗum yeeso makko ngon. Li anna, sabu ko wiyetee kon al masdulu, innama muni'at, ko ɗum haɗira min al barqai, ko sabu barqai on, wan niqabi, e tufugol yitere nden faqat pet. La man satara al wajha, wonaa fii on suuɗuɗo yeeso makko ngon, bi ghayrihima, hara wonaa fii ɗii ɗoo ɗiɗi o suuɗiri yeeso ngon. Qala Shaykhul Islam, la tukallafu al mar'a, sonnaajo on o fawaaka, an yukhafi, an tujafi. La tukallafu al mar'a, sonnaajo on fawaaka an tujafi, nde o ittata satrataha, heedoode makko nden, anil wajhi, ka yeeso makko. La bi udin, wonaa lekkun o ittirta, wala bi yadayha, wala bi yadiha, wonaa junngo makko ngo, wala bi ghayri dhalika, wonaa ko hinaa ɗii ɗoo ɗiɗi. Fa inna nabiyya, anndu no Annabaajo Allah on sallallahu alayhi wa sallam, la tukallaf, fawaaka al mar'atu, sonnaajo on, an tujafa, nde o pottinta, satrataha, heedoode makko nden, anil wajhi, ka yeeso makko. La bi udin, wonaa yo ittir ɗum lekkun, wala bi yadiha, wonaa junngo makko ngo, wala bi ghayri dhalika, wonaa ko hinaa. Fa inna nabiyya, sabu Annabaajo Allah sallallahu alayhi wa sallam, sawwa, o feppindiri, bayna wajhaha, hakkunde e yeeso makko ngon, wa kalamaha, e haala makko kan. Ka badani rajuli, ɗum no wayi wano ɓanndu gorko on. La ka ra'si, waawa hoore gorko on. Wa azwajuhu, sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam, yasdulna ala wujuhinna, ko ɗum woni ɓe yaltinano hoore geece maɓɓe ɗen, min ghayri mura'atil mujafati, ko aldaa non e aynugol, ko ɗum ɗo woni e yimɓe yoora ɓerndeeɓe, yoora imanuɓe. Wa qala, wi'a, yajuzu laha, no dagani mo, takhtiyatu, suddugol, yajuzu laha, no dagani mo, takhtiyatun, suddugol wajha, yeeso makko ngon, bi mulasiqin, suddande yowondirndi e mum. Khilan niqabu, hara non wonaa ko wiyetee ko niqabu wal barqa. Al khamis, jowaɓun ɗum, min mahzuratil ihram, ko jeyaa ɗum e piiji, e ko woɗɗitete. Al khamis, jowaɓun ɗum, min mahzuratil ihram, immorde woɗɗiteteeɗi, reeneteeɗi horminagol ɗi. At tayyibu, ko waɗugol parfum. Fa yahrumu, hino harmi, alal muharram, tanawulu tibi, memugol parfum, wa istimali, e gollitirgol mo, fi badani, ka ɓanndu makko, aw sawbi makko, conci makko, aw istimali hima, gollitirgol makko, fi akli aw shurbin, ñaamugol ma yargol. Li anna, sabu kanko, amara, o yamiri, Ya'la bun Umayya, Yaghsilu tiba, bi ghusli tibi, sabu lootugol parfum ko uri kon itta. Wa qala, ɓe maaki fil muharram, ko e nder ko hormina kon waɗɗa ɗum, alladhi ɗum wa qastuhu, mi qissani on ɗum, rahilatatun, ko ɗum woni no hirndiri laaɓi, wala tahannatu, wata on urnito o. Muttafaqun alayh. Wal Muslim, wala tamsuhu bi tibin, wata on memir mo e parfum. Wal hikmatu, nafoore fi man il muharram, e haɗegol o ɗo horminiɗo min at-tibi, modde parfum, an yabta'ada, ko nde o woɗɗitoto, ani tarafihi, e gaayi neema makko on, wa ziyanata diniha, e iwgo e cuɗugol din, wa ziyanatu dunya, e cuɗaari aduna, wa maladiha, e piiji, e piindiiji weli fotiiji aduna. Ɓe inni wal hikmatu, nafoore nde fi man il muharrimi, e haɗegol horminiɗo min at-tibi, morde parfum, an yabta'ida, ko nde o woɗɗitoto, ani tarafa, ko nde o woɗɗitoto, ani tarfihi, e gaayi neminorgol ɗum ɗon, wa zinatu dunya, e cuɗaari aduna, wa muladiha, e piindiiji aduna, ko ɗum weli fotiiji aduna, wa yattajiha, e o fewtita ilal akhirati, ka lahara. Wala yajuzu, dagantako lil muharrimi, horminiɗo, qasdu shammi tibi, memugol parfum uruɗo. Walal adhan, wona adhan, bil mawadil mutiba, immorde e piiji fontiɗi uruɗi. Assadisu, jeegaɓum ɗum min mahzuratil ihram, immorde e renteteɗi wonande horminiɗo on, qatlu saydil barri, ko wargol mbarodi njorndi, wastiyadahu, e wañugol ndi, li qawlihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu sayda, wa tan waru mbarodi, wa antum hurum. Ay muharrimuna, ko horminaniɓe bil hajji awil umra. Wa qala ta'ala, wa hurrima alaykum, harminama dow moɗon, saydul barri, ko ɗum woni wañugol kan yorndi, ma dumtum huruman, en tant que ɗum duumi e nder hurum on. Ay yuhrimu alaykum, en tant que goɗɗo moɗon hino hormini, al istiyada, ay yahrumu, no harmi alaykum, e dow mon, al istiyadu, wañoygol min saydil barri, immorde e njuri, e mbarodi ndin ka njurndi, ma dumtum muharrimin, ma dama eɗon duumi kon horminiɓe. Fal muharrim, horminiɗo, la yastadu, o wañata saydan mbarodi bariyan, few, few, few. Wala yu'ayyan, o toɗɗotako kadi ala saydin, e hoore mbarodi, o yaha sappantako kadi goɗɗo mbarodi. Wala yadbahu, sindi fellama kadi ndi addama, o hirsatandi. Wa yahrumu, no harmi, alal muharrim, e dow horminiɗo on, al akla, ñamugol, e mimma sadahu, konko wañi ɗum kadi, konko wañi ɗum, aw suyida, ma waña, li ajli, sabu makko. Haray ɗum kay sellata ka o ñama. Aw ana, ma o wallito goɗɗo ala saydi e dow wañugol ɗum ɗon ngol. On kadi geɓum makko so ari o memata. Wala yahrum, harmano alal muharrim e dow hormini ɗon, saydul bahari, mbarun ndin ka nder ndiyan kañum. Li qawli ta'ala, o hiɗi lakum dagananama on, saydul bahari, mbarodi ndin ka bahar, wa ta'amu, e ñamete muɗum on. Amma ɗum ɗa, ɗum ɗon harminanama on. Wala yuharrimu, harminaka ala e dow makko. Wala yuharrimu alay. O harminta kadi e dow makko, dabahal hayawan, hirsugol mummunteji al insi, neɗɗo yankoji. Masalan, mo jonnima ya hirsan mo nagge ma, damil ma, gertogal ma, ngeloba, ɗa wawi hirsude li qawli ta'ala, illa lakum, daginanamo saydul bahar, e mbarodi ndin ka nder yurde, wa ta'amuhu, e ñamete muɗum o. Wala yuharrimu, horminotako, alayhi. Wala yuharrimu, horminotako alayhi, on mo woni hoore mum dabul hayawan. Wala yahrumu, harma, alayhi, e makko dabul hayawanil insiyi, mi yiltiti, on acci hakke ko ngongure nden woni ko pooɗi yaafe. Wala yahrumu, harma, alayhi, e makko dabul hayawani, hirsugol mummunteji al insiyi, yimɓe yankoji ɗin, ka dajaji wano gertogal, wa bahimatul an'ami, e tew nemoradi nayi e dammi ngeloɗi, li annahu, sabu ɗum ɗo, laysa bi saydin, ɗum ɗo wonali e mbarodi. Wallindire ngongre nden yaha. Wala yahrumu, harma kadi toujours alayhi e makko, qatlu, wargol, muharramal akli, ko harmi ñaamegol. Ɗum ɗon kadi harma e makko kal asadi, wonu piyowil, wan namri, segelere, mimma fi kala kuni muɗum adan linnasi, lorrugol yimɓe ɓe, wano mbollal, wano mbuutowal. Wala yahrum, haray harma kadi alayhi e hoore makko, qatlu sa'il, warugol e konko jokkondiri, daf'an, e duñugol an nafsihi, defandugol, daf'an, defandugol nafsihi ha, gaay hoore makko, aw malihi, ma jawdi makko ndin, ta ko o wariri ɗum ko ɓa ɗum sutike wonki makko kin ma jawdi makko ndin. Ara en annda sen waɗata ɗo pause, fowtoɗen ɗo seeɗa, ma yahen waɗoyen goɗɗum, arte ndaren so tawi ni ngongre nden iway. As-sabi'u, jeeɗaɗa ɓun ɗum, min mahzuratil ihram, immorde e rentiniɗi harmu ɗiɗi, aqdi nikahi, ko humugol dewgal. Hajjiyankojo, fala yaqidu nikaha, o humanta dewgal li nafsi hoore makko, o torotako, o jombata, o jombetake. Wala li ghayrihi, wona goɗɗo go kadi, mo wona hoore makko, bil walaya, o wonanta kadi waliyu, awil wakala, ma o wonanta wakil. Si tawi ɗa hormini, a jombata, a okkitirta, a torantako kadi goɗɗo. Sonnajo horminiɗo kan kadi o jombetake. Lima rawa Muslim, sabu ko Imam Muslim filli, an Usman ko ƴetta Usman, "La yankihul muharram wala yunkahu." Horminiɗo jombata, jombetake. O okkitirta kadi. Athaminu, jeetata ɓun ɗum, min al mahzurati, immorde e rentiniɗi ɗin e mum, al ihram, min mahzurati al ihram, immorde e reniniɗi ɗin ka horminagol, al watu, ko yottodirgol ka mbaldi. Hay si tawi an e ɓeygu ma fo, on yaadi ka hajju, on weeri nokku ngoton, haray ko wiyete ko mbaldi ɗum ɗon marsata hakkundeji moɗon, en tant que ɗon hormini. Haray ko yo oya waalo to, oya waalo to, ma oya waalo ka danke, oya waalo ka leydi. Si tawi woni ɓe hoolaaki hoore maɓɓe waalagol nokku ngotum. Li qawli ta'ala, sabu daalol Allah, "Faman farada fihinna al-hajja." Kala farduɗo hajju on, fala rafatha, haray o waɗata kala ko kaani kon. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, o wi ko faanda ka rafathu ɗon ma wa sayna ɗum faanda, kono hino naati ɗon huwa ɗum al-jima'u, ko rendigu ngu hakkunde gorko on e debbo. Faman jama'a, kala renduɗo e ɓeyngu mum qabla tahallulil awwal, ko adi o dagintinade, dagintinande aranere nden, fasada naskuhu. Haray oɗo hajju makko ngun boni woni tamaman. O na wigol ko hirsay dammil, ma o hooray kala yiiduɗo e ɓeyngu mum, ma yiiduɗo e moodi mum e nder hajju ngun, haray hajju ngun boni. On faami ka? Ɗum ko teddungal kala mo Allah arsiki e hajjitoygol e ɓeyngu muɗum, ma sonnaajo mo Allah arsiki hajjitoygol e moodi mum. Haray ko kala maɓɓe feere, ɓe acca hakke. Wa yalzimuhul madiyu, haray ɗum ɗo waɗɗinay mo yoɓugol fihi e nder muɗum, wa ikmalu manasiki. Wa yalzimu, haray no waɗɗimo non, al madiyu, kontingol fihi e nder hajju ngu, wa ikmali manasikihi, e timmingol golle hajju hedditiɗe ɗen, haray o timminay. Li qawli ta'ala, sabu daalol Allah, "Wa atimmul hajja," timmine tun hajju ngu, bi maana ko nande ɓen heɓuɓe ella, "wal umrata," umran, timmine lillahi, fo nande Allah. Wa yalzimu, kono no waɗɗimo aydan kadi, an yaqdihi, nde o yoɓoyta ɗum, thaniya am, ka hitande ɗimmere arayde. Nda son faami. Haray si tawi ni rendigu ngu waɗi, haray hajju boni. Kono ina taɓa hajju boni, joni darnen ɗo, tertoɗen, acciren. Haray yo kontin, ɓe kontinay hajju ngu ha hajju ngu lanna, kono ɓe yoɓitoya e hitande ɗimmere wonde aranere nde. E kadi, wa alayhi, no fawimo kadi dabuhu buduna, hirsugol ngeloba. Kanko no andi hottata ngeloba ko na'i 10. Kolce 14 ko ɗum woni ngeloba. Wa in kana al wat'u, si laatike rendigu ngu, o rendi ngun e moodi makko ma ɓeyngu makko, ba'da tahallulil awwal. Ko ɓaawo dagintinande ɗimmere nden, ko ɓaawo dagintinande aranere nden, haray ɗon lam yufsidu nuskahu. Haray ɗon hajju makko ngun bonaali. Kono wa alayhi, no fawimo dabuhu shatin, hirsugol dammil. Haray o hirsal dammil. Haray hajju ngun bonaali, kono hirsay dammil. En faami ka? Attasi'u, jeenayi ɓundu min al mahzurati, immorde e piiji andanɗa hoore ma reneteɗi ɗin, al ihram hormini ɗon, al mubasharatu duna al farj. Mowlugol ɓandu debbo on, mowlindirgol hakkunde gorko on e debbo on, mowlindirgol ɓalli ɗin e duna al farj, hara wona noon ka farju. Ɗon kan ko hunde toŋande hirsa. Ko mowlindirgol tun ɓandu ndun, ɓeyngu ma ɓatto ma, mowlamo fijiramo, ma o mowle o fijire. Haray ɗum ɗon kadi ko jeya ɗum e ko renete. Fala yajuzu, dagantaako, lil muharrimi, horminiiɗo, mubasharatal mar'ata, mowlugol ɓanndu sonnaajo. Ko wano non kadi woni dagantaako sonnaajo mowlugol ɓanndu gorko. Li annahu, sabu no mowlindirgol ngol, wasilatun, ko naɓay ɗum, ko puusay ɗum, ilal wati, faade e yiidugol mbalndi jooni. Al muharrama, ɗum ɗon non hiɗen anndi ko harmu ɗum, ko bonnay ɗum hajju ngu. Wal muradu, ko faandaa, bil mubashara, e mowlindirgol, ay mulamasatul mar'a, ko memirgol sonnaajo on, bi shahwatin, sabu shahaw. Amma e ɓeyngu maa ko buɓɓondirton, maa ko o jonnay ma goɗɗum, maa jonnaa mo goɗɗum, jaaɓondiron juuɗe ɗen, memindira, ɗon wonaa mowlugol. Maa ko ittantaa mo ellahun e makko, maa ko ittanay ma ellahun e ma, wonaa mowlugol. Ko mowlugol ngol fii sahawu, mowlugol fijindaaru tun, ko annduɗen kon, haray ɗum ɗon dagotaako, parce que hiɗen anndi ɗum ɗon si waɗaama ko hikkotoo ɗon, ko renndiigu. Fa alal muharrim, no fawi harminaniiɗo hajju on, an yatajannaba, nde woɗɗitoto, arrafatha wal fusuqa wal jidala. Ɗiɗo tati kala. Sabu qala Allahu ta'ala, Allah tedduɗo ɗon daali, faman farada, kala farlu, fihinna, e nder lebbi ɗin alhajji hajju ngun, fala rafatha, o watta ko ñiddi, wala fusuqa, na fasiqiyaagal, wala jidala, wona yeddondiral, fil hajj. Wal muradu, ko faandaa, bi rafat, e rafas, al jimaa, ko renndiigu ngu. Wa yutlaqu, hino welliti naati ɗon aydan kadi, ala dawa'i il jimaa, e kala piiji noddayɗi ɗin renndiigu, nde on tigi accata ɗi. Kala piiji ko noddata hakkunde ma e sonnaajo on, yo on waɗu mbalndi, accugol ɗin ɗon, minal mubashara, immorde e mowlindirgol, wa taqbil, e nunnondirgol, wal ghamzi, anndanɗaa hoore ma, e muñƴondirgol, wal kalam, e haalaaji alladi ɗin, ɗi anndanɗaa hoore ma, fiihi, no e majji, dhikrul jimaa, anndintinayɗi renndiigu. Jooɗagol ɗon wowla hakkunde ma e makko ɗon, haalaaji yowondirɗi e renndiigu, ɗum ɗon fop hino haani nde accete, parce que ɗin ɗon fop puusay on jooni e waɗugol mbalndi. Wal fusuq, ko woni fasiqiyaagal, huwa ɗum al ma'asi, ko gejji. Li anna al ma'asi, sabu no gejji ɗin, fi haalil ihram, ɗi woni e nder alhaali horminagol ngol, ashaddu, ko ɗon non ɗi ɓuri tiiɗude harmugol, wa aqbahu, ko ɗon ɗi ɓuri ñiddude. No harmunoo law, kono ɗon non surtout ɗon kan no ɓurti. Li anna fi haalati tadarru'in, sabu non ɗon no woni e alhaali doro. Wal jidal, ko wiyetee wenjondiral, huwa ɗum al maratu, ko yeddondirgol, fima la ya'ni, kon ko tawata concernant mo yeddondirgol fii muɗum, wal khisam, e wenjindirgol, ma'ruf, ga wondude e ɗimmooɓe on tigi ɓen, wal munaza'a, e pooɗondirgol konnguɗi, was sababi, e yennindirgol. Ko ɗum woni al jidal. Amma al jidal li bayanil haqq, amma yeddondirgol fii ɗaɓɓutugol goonga kan. Jooni ko wonɗen yeddondirde ko fii no goonga kan feeñi. O oye ko ɗum ɗo haani, o oye ko ɗum ɗo haani. Ko honɗum waɗi si wiɗaa ko ɗum ɗo haani? Ko sabu Allah no wi'i ɗum ɗo, Nelaaɗo no maaki no anndi ɗon ko ɗaɓɓutugol goonga. Haray nden yamiroore ɗon, e nden yeddondiral ɗon ngal ɗon harma. Wal amru, e yamirgol, bil ma'ruf, ko moƴƴi, wan nahyi, e haɗugol, anil munkari, ko aña. Fo waray ɗum ɗo fof ma'murun bihi, ko yamiraa ɗum. Qala ta'ala, Allah daali, wa jadilhum, wenjirɓe, billati, nden wenjande, hiya ahsan, ɓurnde labeede. Wa yusannu, ino sunninana, lil muharrimi, wonande horminiiɗo on, e qillatul kalam, fanɗugol haala. Horminaniiɗo hajju, wota wonu ɗuuɗuɗo haala. Illa fi ma yanfa'u, si wonaa hara ko haala nafayka. Masalan, jannugol yimɓe ɓen, waajagol ɓe, tindingol ɓe no hajjirte, ɗum ɗon en laala. Wa fi sahihayn, no ari ka Sahih Bukhari, ka Muslim, an Abi Hurairata, ko ƴetta e Aba Hurairata radiyallahu anhu, wonde man kana, kala laatiiɗo, yu'minu billahi, himo gomɗini Allah, wal yawmil akhir, falyaqul khayran, yo wowlu ko moƴƴi, aw liyasmut, ma yo deƴƴu. Wa anhu, ƴettaama e makko marfu'an, hadiisi on ko ɓantaaɗo, min husni islamil mar'i, no jeyaa e ko moƴƴinta islaamu neɗɗo, tarkuhu, accugol makko, ma la ya'ni, kala ko toɗɗaaki mo, kala huunde nde concernant mo, alaa e laawol makko, o terto few. Ko ɗum ɗon woni ko haani ko. Wa yustahabbu, hino yiɗanaa kadi, lil muharrim, wonande horminiiɗo on, an yastaghilla, nde o sokolirta, toujours bit talbiya, ɗi labbaykaaji. O maakoda e majji, ta mo jokki ɗi tun, wa dhikrillah, e jantagol innde Allah, wa qiraatul Qur'an, e janngol Qur'an, wal amru bil ma'ruf, e yamirgol ko moƴƴi, wan nahyi, e haɗugol anil munkar, e ko aña, wa hifzu, e hunjagol, e reenugol, waqtuhu, waqtu makko on, amma yufsiduhu, e gaay kala ko bonnanta mo, hara mo reeni waqtu makko on, e mo reeni, e mo zeeri tan makko on, bi ma'ana. Wa an yukhallisa niyya, wa an yukhlisa niyya, e nde o laɓɓinanta anniya pas lillahi fi Allah. Hara ko o hajjiroyi, na fi yo wi'e alajji en, na fi yo wi'e hajja en. Ko fi laɓɓinangol Allah. Wa yarghabu, o lerɗa, fi ma inda Allahi, fi ko woni kon ka Allah. Tanini ko ɗum ɗon o hattonjini. Li annahu, sabu kanko fi halati ihramin, himo e nder alhaali e tedduɗo horminagol, wastiqbalun, ko ɗum woni e fewtutugol ibadatan e dewal azimatan mawnungal. Wa qadama, o ardina ala masha'iri, e dow so'anɗe muqaddisatan laɓɓinayɗe, wa muwaqifun e darorɗe mubarakatan hebbinaɗe barke. Fa idha wasala ila Makka, so yewti Makka, masalan, fa in kana, so laatike muharriman ko harminaniɗo, bit tamattu'i, waɗugol tamattu, en addino détail mum on ka fuɗɗode dambugal. Fa inna, waray kanko yu addi, o tottay manasikal umra, dewe umra ɗen. Fa yatufu, o wango bil bayti sab'a ashwatin, laabi jeɗɗi. Wa yusalli, o juula ba'daha, ɓaawo o gayni wangade, rak'atayn, darɗe ɗiɗi. Wal afdalu, ko ɓuri moƴƴude, adda'u ha, ko juulugol ɗe, inda maqami Ibrahim, ka darorde Annabi Ibrahima, in amkana, si newike. Si tawi noon embouteillage no woodi, sa juulay ɗon ko be duña woɓɓe ma yaaɓa, woɓɓe ma be woɓɓe biddoma. Wa illa, so na ɗum, addahuma, yo tottu darɗe ɗin ɗiɗi fi ayyi makanin minal masjid. E lana, e kala nokkeli ɗin e nder juulirde nden, ray mo waawi juulde. Thumma yakhruju, refti o yalta ila Safa, li ada'i sa'i, fi tottoygol yaadu ndun, baynahu wa baynal Marwa, hakkunde Safa e Marwa, fa yas'a, o yaha baynahuma, hakkunde majji, sab'ata ashwatin, sagaraji jeeɗiɗi, yabda'uha, o fuɗɗora noon yahugol ngol bi Safa. Sabu ko Allah subhanahu wa ta'ala dal ko inna Safa wal Marwata. Ko Safa Allah adori kontugol. O fuɗɗora Safa, wa yakhtimuha, o temminira yaadu ndun bil Marwa. Dhahaban, dhahabi, yahugol makko ngol, sa'ayatun, ko sagara. Wa ruju'i, ruttagol makko ngol, sa'ayatun, ko sagara. Naas ko iwgol Safa yaha Marwa, iwa Marwa arta woni go'o. No. Iwgol makko Safa yaha Marwa woni go'o. Iwtugol Marwa arta Safa woni ɗiɗi. Ko noon gerdete. Aller kontete, retour kontete. O yastaghilu, o soholira, athna al ashwati, e nder ɗi sagaraji ɗo, fi tawafi, ka wangagol, wa sa'i, e ka yahugol hakkunde Safa e Marwa, tawi mo occupé bi du'a, e du'agol, toragol moƴƴereji, wa tadarru, e yankinare ila Allah subhanahu. Faade ka Allah, omo laaɓal woodani. Fa idha faraga, so gayni, min ash-shawti sabi, immorde sagara jeeɗaɗaɓo on, e gassara rajul. Hande kadi haray gorko no waawi raɓɓinɗinde fi jami'i sha'ri ra'si, dendanangal leeɓi hoore makko ne, mi maana mo waawi kuwa faade. Wa taqassal untha, sonnaajo kadi no waawi taƴude raɓɓinɗina seeɗa, min ru'usi sha'ri ra'sa, immorde hoore cukalal makko ngal, hoore sukundu ndun dow, o taƴa ɗon, o mekka ɗon gokkuni, qadra an malatin, embere guƴum, embere guƴum kollum, o taƴa ɗon hoore cukalal kal seeɗa. Wa bidhalika, ko sabu ɗum ɗo andirte ta tamma manasikal umra, e umra makko on timmi. Andi umra kañum mara bugoyagol koccu, mara daroyagol Arafa, mara waaloygol Muzdalifa, mara yahugol Mina. Umra ko wangagol ka suudu Kaaba laabi jeɗɗi, waɗa yahugol ngol bayna Safa wal Marwa kadi laabi jeɗɗi. Hande kadi so gayni ɗum, o mekka hoore sukundu makko ndun seeɗa, si ko gorko, ko wano noon kadi debbo kadi mekka hoore sukundu ndun seeɗa. On faami? E aray ɗon, umra on timmi. Fa yuhillu, hande kadi o dagintino min ihrami, immorde ko hormino kon, o ƴetta kaftani makko on e pantalon makko on hande kadi. O yubahu lahu, no daganimo ma kana, kala ko laatino muharraman alayhi, no harmuno e hoore makko bil ihrami, horminagol ngol, e minan nisa'i, immorde sonnaaɓe, joni no yiida e ɓeyngu makko kene. Ɗo e ñande jeetati donkin hewtude. Wa tatayyub, e waɗugol parfum, wa lubsul makhiti, e ɓornagol conci ño'aaɗi, wa taqlimul azafir, e taƴugol peɗaali ɗin, wa qassa sharib, e raɓɓinɗingol yalirɗi ɗin, wa natfil abit, e ɓorgol leeɓi leynoki, ida taja, si tawi mo hattonjini la dhalika faade ɗum. Kono he, min ko mi wasiyoto o hajiyankejo, yo terti ɓeyngu makko e nder ɗin waɓutuji ɗum. Few yo terto, yo inno juula, janga, hoora. Tawnaade hoore makko e lotagol longal pus. Tawnaade hoore makko e kala ko tuuni. Yo occupe o anda, himo e tan tereti, himo e nokkure kadi tereti. O yabqa, o heddo halalan ko dagiɗo ila yawmi tarwiya. Ha ñande tarwiya, ɗum ko ñande jeetati donki. Thumma yuharrim. Refti o hormino. O ɓorto ɗum ɗa, o ɓorno ɗum ɗa, bil hajji, fi hajji o. Ala ma ya'ti, e dow kon kon arde, tafsiluhu, fensutugol mum joni, inchallahu, si Allah jaɓi, ka dambugal wongal arde ɗo. Wa amma alladhi, amma on, yuqaddimu Makka, e arduɗo Makka qarinan ko o jolkindirɗo, aw mufridan ma ko o weddinɗo hajju tun, fa inna oɗo yatufu, o wangoto tawafal qudum, wangandu ardundu ndun. Wa in sha'a, si mo faala, qaddama ba'dahu, o adoray ɓaawo ɗum ɗon, e qaddama o hikkinay ba'dahu ɓaawo ɗum ɗon sa'yul hajj, yaadu ndun fi hajju ngun. Wa yabqa, o heddo ala ihrami, hoore horminagol makko ngo ila yawmin nahar. Si mo faala hande kadi kanko o jooɗoro ni ha ñande julde donki. Yawman nahar ko ɗum ñande 10 donki. Kama yaati wano ardoyta jooni, tafsilu fensutugol mum ngol ha laaɓa, inchallah, si Allah jaɓi. Kono ɗo